janni jom bu jom garal ko dum min kebi yakabaru makko kadi anda u jaadu do e wol ka gorko goddi tiido to so halali no yido e so tawi u joodo yido e kalla e so noddo de jeppto kam wodaali nuy galla so naati sirni e so tawto da fawol ba tawon ma do maati du yalla to ko yaadi yes Allah andi dum ka galba balu bu min kebi kabaru dum ka fana ci di man inshallah wal marti bisu mbi mo ni de walaati ni ma sey yowi kabaru balu ko dum di bari di gar baña gar pente guy ladde fe guje kaaji ni sen je gonje yaani yam ni dimaaji dimaaji di naati baña gar onaati illa lillah mo nodda worbe jomin hakkilaaji de mo dawni de imu dum be ko mo imu ndo to alfa balu bu bokk dem di bu shahidu dungel hakkilaaji be kawri moyi mo inde hono le da faane ngar jom en hakkilaaji ceew wonki jogi le kuyam di ko kedin tina kuyam worbe be kuyata tana muuno de yawta dudde no meeda kuyam non na tiri ngalduno de o wa jo wor mo tiddina wor ko ni golleji wor o mo ndata hakkilaaji wor ko be kani wurtude o haalana wor mardi e mareede no foti woddirde no marde worbe buri welde diina mareede ni laati takal le me waji makko fa wakati mu muy sakko o wat hakkil makko ana tufi dama sama ali mu ko tar umulel an way wadde de balu ni bi alfa balu bo gam yi ko shaidi fu ma jung wakko e ma jung dama sama ali mu ko tar du ka dum ken hakkilaji o dawri di mu dum wonay bu ji sappo jo batin tino batin mu nu jogoro o batin teddele batin teddube batin tabalaji iraji wi tabalaji mo tabalaji mo wodi banya gara gara na handen wodi invite kam ko ti jani am sayi nyandu banya gara kanyum e wordi mu dum fu o yikasi dinan mu dum o ami hande dunke en huynu do wonki ji batte gaaji e dunke en jarwinde wonki ji batte emel halde kure worbe fa worbe kura be tikka halde hala kure worbe fa worbe burbe tayda kuyam burde hade haala wurti suube fa wurti suube be gayde do ciusa den no jangineede worbe hakkilaaji mudun en worbe kaani wurde aduna doni wurde tan ana ngarbi worbe kaana ndarbe wurde ko heewi tawe ngal dum ni ko worbe tindina so nyalande sappoji di cioda damuli mbara mbar ko nyuuji takudi feewna yaaji hundu ko je kamina ko sam kaabi sun sulaaji ko fol mun en jallaabi kamalaaji ne moy worbe dunke en worbe laati be worbe be andi kanyun en nodda nyange banya gara de nyamdata e galleji mun en naatu ngirta kawlis ton worbe yaago ndirobe leppu ndirobe bibba be jeewu ndirobe be kawliti en ko tijani amadou saïd ko tijani en holla firitaare an holla gaajata e jalle en jajjina be en welna gorko fuunda da fa nyobbo o hokka ko huyna so wonki mu so kala ko tani miskina hakkille miskina o andi teddina wonki mu dunki an huya wuyni war nyalanden be fuu de nyaami en an gella kala titiri ji wonbe keñi o matini jonne de ko tijani amadou saïd jaarata jaw gorko goto daadi minan dille mun nan ewno dum de golleji mudun e golleji worbe kenyen di worbe handen ana jidi laataade taakan le mun dum gollu defa nandi mun en na hono mun worbe joodi bi don be ke intinta ko yemeji di mudum jagudi ana he intina wonki di gaaji e gaadaade e gayenge e golleji worbe dum ban laata wo no worbe kuyam tijani amadou saïd janci jawdi fa wonki di fu yonti worbe kuli fa worbe jidi o wakata ana naata wolde no kuyemeji fudi mawdi mun wakati wi nagi ki de ino kanko tijani nagi ki de ini ten o nagi ngel mako bete da sada ma ko sada o wi daro hakko wobbe ko hala ko halna wobbe te wobbe nanay demgal mako sada nan nantinir ko sawtu tawul o sabbi de dem sama ali muktar kanko tijani o manti o manti umaril fa o andi umaril al qadara ko yide adna ko ka hen tori martede yeso wobbe jodi be don jodi be bibbab mako nyange fotondir e makko zamanu fotondira makko ɓe dardjo ɓe ndemo ɓuri de o jogui de o wawa haalde umujiɗe kaale ñeeɓe ana faɗa ɗe ana kaala eɗe mbarina worɓe hande ka tijani amadou saïd jaati jooɗi hakkude ujune gorko so haali ɓuure makko andade gon o manti umarel fa kuyam ɗam o andi heƴi hakkille umarel o andi ko jokkine jom fu ana ngarɗa hakkude makko demba sambaali muhtar ɗum ko ñaagi ɗum fuso hunde ana tiiɗi tiiɗata umarel yo jeɓi wi sada sada winam wi kalna demba sambaali muhtar ababa la bu bakkar mo di bubu sha'idu lafi ke konne am donal konne donal
woni mi babiraaɓe ɓe ken min tawi wolde nde min naati wolde nde wolde nde warti hakkunde amin juuɗe amin ɗiɗi ɗe jeyi wolde hannde hakkunde tumbuto e janni fo fuute e fulɓe fo ko yindema min kaɓi faami heɓe makko barmi ɗoni wuljini banggue kono makko ko heɗi ko doddi e muɗum mi tawri kimiɗo tawtamo meɓaali kabaru makko kana joni tamin nani mo dimana o winde no gorko mo naati e junngo mum dimano o ɗu e joomi sembe joomiɗaɓe sembe ɗiɗon o wi so wona sembe kañi inaɗo yo sembe e cootal kañi inagal ngal heƴintinta kulol e gorko kay ɗin taƴoraɗo an haƴi ina so haali hunde fo heƴintina fiiri siide nde fiiri tid o wi o gorko tan wawi ƴefte naminna kanko tan wawi heƴude kam joni e alpha balla boubocare mo yibobo cahin miɗiɗi o yana kam diman wonna kam alpha balla wakkati o haɗo ka haal nanki kiwi teen worɓe keɗi dema sama ali mukoutar wi imo sada sada winama o wi kalnama ko haalani kam miɗi yiɗi ɗowtade sallah muy o wi kasi neɗɗo haalani kam hunde o wi ko tawa e wonki am komi haalanaɓe o wi fayso ñoppumi ko woni e wonki am kiwi so gaɗumi ko woni e wonki muɗum ko wonki am ki yiɗa yahande alpha balla boubocare mo yibobo cahid nde amiɗo ñaajimo o yakko kam e ngol lawol wona kulol o wi ɗum ndimako tan o wi worɓe ana mbañi elitade e worɓe rewoɓe o wi kanko alpha balla boubocare mo yibobo cahid oma rewa kam ñamale mawɗe mi yoɓa hen fay wotere hede poti tati mi yaha e makko batte wolde o tan fiya ko awɗamo yibobo cahid minen jogoɗi teddele hakkude min e makko ndenno miilongo mawni e wonkiki o wakkati ka ma neɗɗo ƴiwi yeeso makko ma wonki muɗum ki naati junngo makko alpha balla bo nini o wattiniri wakkati on ka tari filotoɓe tarikiji kaali e leydi ɗum woni ko boolal pellal latanima almami so o latani ɗum ma mum ba tijani jippi dari e koyɗe muɗum ɗiɗiɗe ko nangi saahi muɗum tijani ɓurti saahi ka totti nden filotoɓe mbi tijani wiimo ɗaddo saabi awa noddi makko allah laaɓi kuur nden no ɗum saabi so jippini junngo ma o wiyei tijani amadou cahid wallahi hunde so noddi ami awa miɗa andi allah watta allah hokkata allah tetata allah halasa allah halasa allah wurnata allah waɗa nden allah gaɗo ɗum o neɗɗo noddi am allah fo muminako am haaɗi kam mi jippina e muɗum kaɓorde hono hadisa o wirimi hadis annabijo sallallah sallam o wii annabijo sallah sallam wi mumini duganaka ƴetta kaɓo dow mumini gorko dari yeso ma so wiima allah fo o jikkana ɗum muminako bogonti jungo ko suudu bam jowro ley suudu sambaɓe joguiɗo keccikine joɗɗi mawdi gallaɗi jowodirowo millioji joɗotoɗo e kuuse watiriji jom kuye pamaro kulol kumtowo haaje coɓɓi kungal kulbiji ngal karta jowro moustapha almami hammadi jubayido ufaɗu o mbiyanmi kaaɓi puccima e cafe kanñe puccike e noppi jamɓe rewɓe gaɓirije mayirama kaaruji bitikaji ɓutama kaaki o karɗo nenɗo ñamdeteɗo karta moustapha almami hammadi jubayro oma yeyi ko ɗaani o jamdi samba moƴƴo faggudu jowro moustapha almami hammadi jubayro bakinɗo hamadi basorɗo gañorɗo karɗo nenɗo ñamdeteɗo karta ɓi hamadi almami hammadi jubayru moustapha almami hammadi jubayru abba almami hammadi jubayru barayma almami hammadi jubayru siraru almami hammadi jubayru
yara jogi do bural joro karta jonde suudu bam jom kaabi jofoji e mobilaji jokkondiroji o jodi jonde bam jor mustafa almami hamadi jubair karta na ni gol du yakaye ira bandiji kala en fatini ngi sa allah Sambal sambal. Sambal fa bala yi masiri fi fodiya. En garan filade hen ko worbe bawi hadaade. Te masfuru dum non ko yanno hakuli fodi fu. En bi nemende waldinde fritori kini. Alfa balu bu bamti jogum pucci di cieri. May be taykama taama fulbe monnaa ma nyone der. Kolom tumun en hebata ki hakuli dumude janne doni borrede am mo ba alfa. Nemende liba amdu ko ala alfa lemende liba. Amdu barke haaji nemende liba amdu galo bela gelaajo. Nemende liba ambo de man sala. Nemende liba ambu baba barke bela baba juk. Nyana nay den mende sa mo pirona gemi mo nono de nyange fulbe mbarra. Nyana nen mbarra ma hoho. Hakilaaji fulbe di keli alfa balu bu bokra mo di bu shaidu alaaji modi tikki wakati mo pucci di njaakita tawa o bonnanaama nuyle hakkunde tumbuti e janne sukaaɓe jokkolɓe ɓiɓɓe tuuɓe ɗiɗiɗiɗi ɗon yaaye baaba ɓe kubaaji ngoni e koye mum ɓe julde ngoni e tiiɗi muɗumne ɓe kuryaaji ngoni e daaɗi muɗumne daya allah yaa o ƴewata hewde ko muɗum en suuyɓe pucci suuyɓe gaawe suuyɓe naatde konne en subbinotoɓe sa nakkaɓe yan ɓe subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wa allahu akbar o ƴewi pucci ɗi gaɗi jalanɗe ɗe jalanɗe ka allah ni waawi uddude ɗum ka worɓe uddoɓe ɗum keddaki e fulɓe nder noddi fulɓe so haalani ɗum haala felgu oye bonanaɓa worɓe en timmanama haɓatoɓe woy pucci min ɗi gaɗi polaniije ɗe uddata woy kana pabanga allah tijani amadou sayidou nokko fuu ɗo jippi hannden so lamdi keɓe o bonani so ɓe mbara ɗen hannde ɓe o hisanama ɗum fuu o yewunki makko ki yaaja nden no fuu tawi an heeɓi saago muɗum ɗum woni juuɗe muɗum en nawti hakkunde tumbute janne nangiri kam min jomum o wi nden no min yiɗa saggere kasi batti diani wir foyama wara joni ko heeñi accaki fo laaki saabu heeɓi laawol oy nan noo tijani famñike am gila mi leni laaki o wimin mi dogata tijani mi rewata ɗum ɗum kunimi e ɗerol gila haalaji amen goo o wi hannde ɗum ɓuuri ɓattade kam e ɓattade hakkille am so allah muuyi min tijani amadou min kaldata hunde o wi so tawi allah waɗi kawral hakkunde amen ɗum somin kawriti e nokku tannamama o maayi mami maayi o wi mami gaɗi hono no min gaɗi keñini ɗum woni pucci goni worɓe goni maafi kewi min certi mi nangguirai mo junggo nangguirai kam junggo ɗum noon hiɗi hakkunde amen wiri ko golle makko am law o miɗo yiɗi yaako ɗon kam miɗo yiɗi eggude mi yaltandiɗo e leydi mi ƴeewa nokku ɗo ɓuuri sawritade e suuɗade miɗo jogui ismullahi laazami ɗomi joɗomi kollat ha gollem o hiɓ tawi junggo konne am o hewtaki kam ɗum woni ko timmi am ɗum woni ko kanko e fulɓe ɓe aadodiri o yaltidi ujune silamu ɓi pulla jaata hakkunde tumbulti e janne jom goho jom gawal caragal keƴƴude irare kaɓɓiɗo kaɓɓol gonga kaɓɓodiɓe mokkutuji ɗiɗi dala ili buufuji daaɗe mimani hakkunde tumbulti e janne haafiji aalime ɓe o yaltidi dimadel gara caggal makko ɗum woni mesalal ñande nden alfa balla ko ferdi e mesalal o fayi diman hakkille makko naatoyi e gorko beeteɗo allah e ñogol o yaltide pucci ɗi e refi annal yimɓe ɗum ɗum bangay kanko alfaba allah bo o mankayi fa e dimana o jippini pucci makko ɗi o yitinelal faɗɗi e allah e ñogola o wi o koɗo muɗum saabi allah e ɗum laa ɗum omo yiɗi naatde dimana ñande nden allah e ñogola sembe muɗum o ana ɓuuri sembeji doole muɗum ana pilti joom en doole ne wondi e jawdi kañum e laam e worɓe yo ati laama keso ɗi o muminako tan fottata ñande nden ko waɗanta mumino ɓurata milde waronkata ko waɗa ka ka muminimo o waɗanta o ɗum ɓurta milde ronko de wona yiide mumin so rompaɗande ɗum hunde omo wawi omo yerde allah e ñogola seyi e tan chekh amadou amadi boubi sa ayid ɓi chekh amadou nelɗo e muɗum o o yitinalal faɗɗi alfa balo boko amadi boubi sa ayid kanko allah e ñogol o wi balo bo naata e dow dunge makko so allah dunge
ولكني ورد فوتش تبال لي جنبي غدرو دي دكيتي او شيري جا ادي الفا بالو بو بكر مجبور شهيد بالو بو دي مكو اجي نسلام فلو جمبو بالو بو يتي غندو كوني دي جودي بي نيوتي غبا الفا بالو بو بكر مجبور شهيد او بالو بو بسمي الله فدال او فلو بو يامدي بو شهيد الحاج موتي بسمي الله او يدا انكما سال الله انكما تانغار دون سو مومن وري انكم مومن وي بالو بو بالو بو مينام ولا لو فدي بوتي غارتو دا بالو بو يوردي اجي نسلام suru jokolle baddiya jom jima gugu waata yuta haara warde haara den uyi alfa balo balo boyina o bismillah ma dimana o jom kon fu mo ngardu da bismillah o jina sina bu ngarda di bismillah o ni ma fu ngarda mo ci jugga mo ci dum donga mo ci dum sala o yi fula bokkere mari bu shaida alhaji modi o yi sa jama goto o yi sa jama jumin o jama fu ma la do fu o yi ko juma mi joni ko jama fu mat o yi pata ki tama di man ko yida do fu min je hunde fu la do ko na min je mi jogi na way bismillah fula bokkere mari bu shaida alhaji modi nyaalti kodi gulaade nyawi suka tokol ara chubino alla nyogol addi alfa ballo badde jokke makko fa galleji mu wa jukki nyipa nyika gwaade kerta koy kokka gawde lam am yaali nguri guro kumta jari ndimri jidda loode kuta safe damuli mbara barka ni kuci sapo ji chofa tari ibrahim jundi fu sappu jan ciati ciati ko golana fane dawaji musu nangé ati ngendi boléji so mbarma ñeneen den timan na senje hono iram di bubu shaid ali hakilaji leki goda ko o te kanki o hu o sawndi allah nyongol kanko e mudu boy nyongoda be nyongodi o allah allah wi nam o allah mu yi min tijani amul sayyid lutondidal amin hakilaji o min tijani amul diri o yi gilla e babi dabe fa golle o takka ko min e makko wi gorkan pure sembe tawe hafa ka wa wa woy gorko na ana wane ko nyaaji allah ko wa salataade mi yida wattindi jungu tijani amadou saidu o mi yida mayde mi yoppa hakkude tumbuti e jangi jungu tijani amadou saidu o tijani buri kam shembe gantata mi doga e ngarta dum mi bayya mi doga tammi bayya to min e tijani no kudi kam shembe ni mi battondiri min mi lanen hen horam dam balak o so mi dam balak fu o yi tijani heban hakkude tumbuti e jande o si ko abdou ali kam laade do ni ndawa o wi so ilim mi tamen golla indalande o wi mi yidi to mi reso alkadara ko juuti tati jani amadou hakkile mum sembe mum e worbe mum pucci mum futa en jita ka fantilo e lazami mum ni dalla walla min e o dum bakki non worbe njop mum tiagal de o dum andi mum worbe be ngardum be do nangi fukse de ngi yanata mi tawdi ti hakkile am gorko bawdo resi do kam fami mum ina pucci